ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique takkusana yoni to nammarila haalirde gaynako Yelo FM nanka FM to galoya jokkere en ɗama kidira FM ko on waktu yoni ha to radio tata Cheikh Oumarla Foutiyou Tall kame haalirde jaɓigue kame tare ha to radio liggeya ene jeeya e gardidi kabruji men to leydi Sénégal mawɗo leydi ndi Macky Sall ne tijja ñalawma janggo asiɗo toon to wuuro Touba so tawi ala ko wayli hen to leydi Mauritanie si fande nandiral hakkude laamu leydi Mauritanie kame France kene tolno e milliard uji 5 pawɗi temedde ɗiɗi million koppareji uguya kiɗe ɗe ngam wallidde leydi Mauritanie ko fate banggue diƴƴe to leydi Mali armée leydi ndi yiɗino tettude wuuro Talatay caggal nde joori toon kure condi ɗum ko caggala balɗe ɗiɗi haare musde wande toon hakkude jihadiste en ha Al-Qaïda tetti wuuro ngo kabruji men manawen ha to Côte d'Ivoire Burkina Faso Togo Nigeria RD Congo ma jaato Soudan Cameroun Centrafrique ha to jolama jaɓeri musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗena. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. صدق الله العظيم. batake jam gondaɗo farmata Mamoudou Tall to wuro Sidi ko mawnuma duttiɗo Kumba Mamoudou Tall to fummi hara jobbe ko mawnuma duttiɗo Kajja Mamoudou Tall to wuro Sidi ko mawnuma duttiɗo Rugi Hudu ko joom sudumuma duttiɗo Amadou Abdullaahi Karim Ba to fummi hara jobbe ko baɗuma duttiɗo Siley Ba to France ko baɗuma duttiɗo Ceerno Abdoul Karim Ba to France ko baɗuma duttiɗo ɓe ndendi kamɓe kala ɓe ngullo dendagal bandiraɓe julɓe kala ɓe ngullo dendagal wuro Sidi naɓe fummi hara jobɓe naɓe e dendagal bandiraɓe julɓe kala jaltugol aduna miñiɓe hen banggue kawmaɓe hen banggue biyetenoɗo Mamadou Siradio Tall yalti aduna alhamisa hanki o to Dakar wira ñalawma hande aljuma o toon to wuro Sidi yaltiri aduna duuɓi 59 weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique gardugol Ceerno Habous Diallo nelde duwawa dendagal ɓesguma ko kala nde jomiraɗo ɓeydata yurmede e makko kankoye dendagal mayɓe julɓe kala yettinɗo hen ɓattake o ko baaɗi ko biyeteɗo Ceerno Abdoul Karim Ba taweteɗo to leydi France. Maître Adama Baldé ko gendiyanke ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safruji fina tawa. Maître Adama Baldé ko joguiɗo seedantagal mom ha timmi baɗaɗori koni mondial ma baɗɗo tour du monde ha timmi ewɗo saaha joni tawi nder Dakar lamorgo leydi Sénégal. Maître Adama Baldé ko docteur hakkillaji o safra ko neɗɗo hakkille mum ha timma ha ɓerde mum sella o safra ko heddi ko. Maître Adama Baldé ene jogui leɗɗe fannuji kiwɗi omo safra wonduɓe ɓuuɓre wonduɓe diabète tension wonduɓe cholestérol worɓe wonduɓe joguiɓe rafiji goragu omo jogui leɗɗe ɓeydoje maniyu. Maître Adama Baldé ene yawrani ɓen wonduɓe deedi guttoji deedi musoji e ɓalli guloji ɓalli ƴakkoji. Maître Adama Baldé ne yawrani ɓen rewɓe ronkuɓe sowade rewɓe dartoraɓe e rewɓe ɓe elleji mumen ndewani lawol. Maître Adama Baldé ene jogui leɗɗe ɓayre omo jogui leɗɗe ko ɓandu foof lottete omo jogui leɗɗe ko hunduko neɗɗo lottata ko hunduko mum wona jiɗaɗo to banggue haala wona jiɗaɗo to banggue golle.
maître Adama Balde ene yawrande ɓe ronkuɓe hebde kayitaji e ɓiliɓe ladden donki hebde kayitaji. maître Adama Balde ene jogui leɗɗe ɓeydoje arsigaji. maître Adama Balde ene yawrande ɓen weddaɓe korte wonduɓe e dabaruji. maître Adama Balde ene yawrande ɓe rewɓe sattoraɓe dewgal. maître Adama Balde jinganen fuladun tawe nder Dakar lamorgo leydi Sénégal. kala jiɗɗo hebdemo mbatta ko 77 949 73 83 walla mbaɗa 77 351 77 23 walla mbaɗa 77 454 27 09. maître Adama Balde sa yeehi kadi to hello makko YouTube a waɗi maître Adama Balde jinganen fuladu ma yi to nate ɓosoje golle paydunde fewi ɗe waɗata. maître Adama Balde ko labɗo reedu maɗe aɗa wone mbadden dando faade makko. ceerno Djiby Sy ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safruji fina tawa. ceerno Djiby Sy ko labɗo reedu malaɗo wone. ceerno Djiby Sy ko jaadiɗo ɓalwala danwal kala. ceerno Djiby Sy ko bawɗo listihara moƴƴuɗo longal jabanaɗo duwawu. ceerno Djiby Sy ne yawra rewɓe ronkuɓe sowade e rewɓe dartoraɓe e rewɓe sattoraɓe dewle e wonduɓe e worɓe ladde kala. ceerno Djiby Sy ne jogui leɗɗe fannuji tati hen fannu goto sa hutorima ɗum fodde 19 rafina yalta e ma ha laaɓa. fannu goɗɗo sa hutorima ɗum fodde 13 rafina yalta e ma ha laaɓa. fannu tataɓo sa hutorima ɗum fodde 100 rafi ene yalta e ma ha laaɓa. o noon waddete koye gawri samme walla gawri ndemiri. ceerno Djiby Sy ne yawrani ɓen ustoraɓe goragu e yawɓe yitade koye mumen. ceerno Djiby Sy ne jogui pegge e usula pewnaɗo bawɗe neldede kala leydi e kala continent mo neɗɗo woni. ceerno Djiby Sy ko labɗo reedu malaɗo woni. so a yannama ka miskino safruma ha mbiya wen taw hay mbuɗa yoɓani. so wona wonduɓe rafiji ɗiɗi woni jano borgal walla mo seyɗineji bahliti hoore mum ha haɓɓa. ceerno Djiby Sy ene andina dendagal ɓeena yiɗɓe waɗnede listihara wonɓe nder leydi Mauritanie ko ujunere joɓata. wonɓe to leydi Sénégal leydi Mali e dendagal leydi taari leydi Mauritanie ko 400 CFA gam hoybitande noon wonanɓe Europe wonɓe Asie wonɓe dowlaci dentuɗe Amérique. listihar ko gratuite hay mbuɗo yoɓetake ko indema inde nene maɗa o haala ko woni nder fittanuma ha mbiya yoni. ceerno Djiby Sy ne andina dendagal kilineɓe mum e oɗo saaha jonomo tawi to kiifa. galle makko ne tawe to banggue rewo to banggue rewo SNDE woni bureau ji halfinaɓe ko fati ndiyam e wuuro kiifa. kala jiɗɗo jokkodirde e makko 47 22 80 84. ceerno Djiby Sy ne andina dendagal kilineɓe mum wonde base makko ne tawe to Nouakchott legal netteka ene tawi ɗon miñi ko labɗo reedu bawɗo golle ɗe ene wiye ceerno Alassane Sy. ceerno Alassane Sy numéro ji mum téléphone ko 32 62 04 99 walla mbaɗa 48 10 00 13. ceerno Djiby Sy ene wiya dendagal kille mum wonde kala to neɗɗo woni ene wawi neldede safruji mum ha timma. ceerno Djiby Sy mbadden dando faade makko. kettode kaburuji mon e ɗemngal pulaar. Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam ñalle moon musidɓe tedduɓe mawnde jeenayi silto hitande ujunnaje ɗiɗi e nogase ɗiɗi yonti kumpital mine ɗemngal pulaar ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdullaahi Saar to karallagal Weltare TV ha mbawon yebde nate moon ɓosoje tolore moon YouTube ko musidɗo men Seydou Abouba gartaten koye kabaruji men mawɗo leydi Sénégal windi ɓatake muma hanki faade e Angleterre ha tenti kadi faade laamu leydi Angleterre kala kame ɓiɓɓe leydi ndi kala gam duwanadeɓe jokkodiral hakkude leydi Sénégal kame leydi Angleterre ɗum ko caggal kikiɗe hanki o jaltugol aduna reine Elizabeth II yaltiri aduna duuɓi 90 e jeegom mo ganduɗa laamima kene tolno e duuɓi 70 ko alda e feccude reena muɗɗuma horejo leydi ndi Macky Sall ne tijja aset janggo
so jomiraɗo haaji toon to wuro Touba ngam timminde ziyara makko e kala hitande no wowiri adorade so tawi yeehi ha maggal Touba ɓattima mawɗo leydi ndi ne heewi yaade toon ngam timminoyde wonande ziyara mum ko noonne kadi hollirde ene yaade ɗeɗon gueɗe ngam wonande Touba oɗo saaha ne heeɓo jaɓɓade kene tolno e million ngaji tato neɗɗo jiɗɗo tawtorede wonande maggal Touba toon to wuro Touba ñande 15 lewru septembre nduɗo hen lewru ndu gonɗen kanko mawɗo ni noon so tawi ala ko firti hen omo tijja caggal nden nden ka e kisal ɓeyda toon to wuro Touba keddotoɗen hôpital Matalibul Fawzeyni yaltini kene tolno e capanɗe jeeɗiɗi million ko preye franc CFA ɗum noon ko wallidde wonande ɓen aroɓe toon ha mbawa dañde safara mumen taw kadi jomum hay mboɗo yeɓani ɓanduma ƴeewe wiccite ƴeewe so gonduɗa kala kadi ko gonduɗa mbawa hen safrade maggal Touba jokkere enɗam khalifa général mouride o holliti weltare makko mawde no fewi ɗum konde archive jafoɗon ɗum konde goto e gardiɗo évêque mo ganduɗa to Thiès biteɗo André Gueye nde waɗi toon jillu mum ɗum ko ñalawma hanki o kanko on gardiɗo Issa Yankoɓe to Thiès jillu makko toon kanko khalifa o holliti hen weltare makko mawde no fewi ɗum ɗo hen tindina jokkodiral hakkude diine l'islam kame diine Issa Yankoɓe nder leydi Sénégal ɓe galda caɗele kala ko kewi kamɓe kala aɓe jandira mawɗo leydi ndi Macky Sall hanki bismima hoorejo leydi Pologne nder galle lamorgo to caggal nde on waɗi jillu muɗum e nder Afrique kono kadi nder haalande kanko on hoorejo leydi Pologne o holliti e nder haalande makko wonande mawɗo leydi Sénégal ko darde fayodinde jogui ko fate banggue union africaine ha tenti kadi darde mum ko fate banggue leydi Sénégal kono kadi o holliti wonande mette makko fade leydi Russie wonande laaɗi mum diwoje ɗe weynata e kala saaha ene fukkoya to leydi Ukraine kono kadi o holliti darde Afrique ɗo foti hedde hen kono kadi o holliti yiddemo jokkodiral hakkude leydi Sénégal kame Pologne ha tenti to banggue énergie ha joni koto Sénégal keddoɗen bowal laaɗi diwoje ngal aéroport Ousmane Masseck Ndiaye to Saint-Louis gila tan gasi golle mum mawɗo leydi ndi holliri ɗum ɓiɓɓe leydi ndi kala ɗum wonno ko 14 lewru juillet nder ndeɗo hen hitande gonɗen ɓoyatama jaɓo rali air ɗum noon ko Toulouse ha fayenma to Saint-Louis kan lana noon woni gaddoto ka jippade taw iwata ko toon to Toulouse leydi France taw waɗata kucca mum ko toon to Saint-Louis ko toon ka jippoyto ñande nogasi ɗiɗi lewru septembre wonata goɗɗum ko hunde yuɓɓude ma wonan weltare mawde no fewi finoɓe toon ha tenti ɓen tourisme en yiɗɓe yillade toon to ndar gueji dande maayo taw ndewata Dakar giwa tan ko toon to leydi France mbaɗa toon direct ko wona ɗum ko ngal bowal laaɗi diwoje kesal pol ma waw nawde kene tolnoy no gase jeegom avion e nder ngal ɗon bowal laaɗi diwoje ha joni koye Sénégal keddoɗen Senelec yeddi ngam wiyede kabaru jaltuɗo ngam ɓeydude ɗum ko fate banggue facture courant wonande jobdi mum ko fate banggue kilowatt hollitama wonko ɓeyda hen ɓe kolliti ɗen gueɗe gona gueɗe goɗɗe brigade gendarmerie taweteɓe to Nioro Ripa teɓima fo médicament taw ko nder camionnette goto kene tolno 52 million ko préje franc CFA o noon dognannoɗo ɗeɗon leɗɗe kañumne wiyama teeb kono kadi loskoji goɗɗi ne jokki hen ha ande holto ɗum iwi hol gonɗo caggal ɗeɗon gueɗe magistrat Bassirou Ndiaye toon to Podor jolinoɗo e laana taw kadi iwno ko toon to Doué caggal 24 heures kene tolno e balɗe ɗiɗi ɓandu makko ne yiile yiitama hanki kikiɗe kono kadi tawa komo rutte jomi ko jayde weltare TV weltare ɓiɓɓe fuɗe nelde duwawa dendagal ɓesgu makko kala nde jomiraɗo ɓeydata yurmede mum e makko kankoya dendagal mayɓe julɓe kala gam teskede ɗo saaha mo gonɗen yoolere ndu ne heewi toon to nokku ɓireɗo guddum poko sukaɓe tato jooli toon hanki o
ɓe jooli koye cangol ɗon ɗo ɓe giwanno nokku biyeteɗo mangoli kunda ɓe jano noon ko futa koyngel hen goto ko duuɓi 6 heddiɓe ko duuɓi 9 kamɓe noon ko lana mabɓe yuwi ɓe mbasi hen pittali mabɓe maayo ngo Sénégal jagorɗo tambiɗo diƴƴe leydi ndi o holliti wonande ƴergol maayo ngoɗo saaha yettima diidol boɗoyol wonɗo ngo yettotono ko oɗo saaha ngo yettima toon woni nokkuji kadi ɗo ngo yettotono ngo ɓattima ɗon ha tenti noon e nokkuji 4 mantiniɗe lappol palol dande maayo ko wayno Matam Podor Dagana ha to Rissa Tool wo holliti kanko jagorɗo wonande ñande 7 nduɗo hen lewru kene jolno wonande 7 nduɗo hen lewru kene tolno e 7 piccal 58 métre woni ko ɓeyde ngoɗon maayo so tawi noon woni ko ñalawma hanki o alhamisa ngo ƴeeri kene tolno e métre uji 4 teni kadi dartaki woni koye ɓeydade yimɓeɓe ne mbiye tan nde ɓurata rentade oɗo saaha mo gonɗen ilam ɗam koko ari ha heewi ha joni koye Sénégal keddoɗen Abdoul Karim Gueye eɗen gandi ko yimyanke kelme kame Cheikh Oumar Diagne caggal hankinde ɓe nodda to dik yaltindeɓe kabaru mo gonɗani ɗum ko caggal mayde imam Aliou Badara Ndaw jaltuɗo aduna to hôpital Fann ɓe kollitino wonande laamu ngu ne gasa taw kam jeeya sababu ñaw makko woni konguɗi goɗɗi jaltuɗi toon ɗum jeeyi sababu oɗo ñalawma hande ɓe mbaɗama garde à vue ngam fadde oɗo saaha konguɗi ɗiɓe jaltinnoɗi holko jeeyi sababu ɓe jaltini ɗiɗon konguɗi to Sénégal keddoɗen jagorɗo gaynaka leydi Sénégal no hollitirno wonande puɗɗogol binditagol jawdi leydi ndi kame fesde ɗum kala ɗum ko ñalawma hande o nder leydi Sénégal kala ngam haɓade ñabbuji jillotoɗe jawdi ko wayno nayyi beyi baali bamɗi e pucci kame gertoɗe kala kadi limtude ha ande no foti kolce woni nder leydi ndi guilay beyi e baali ha fayanma nayyi kame pucci e goɗɗum kala ɗum noon fuɗɗata ko ñalawma hande o kanko jagoɗoma o yilloyo ha toon to Tambacounda ngam huccodirde yoga e ɓen aynaɓe jomen jawdi e kala fannuji ha joni keddorɗen koto Sénégal garten ko fate banggue Ousmane Sonko yaltini konguɗi muɗum ngam hollirde wonande wallu so tawi jaɓani wallidde wonande yeewi ha tenti noon ɗon ɗo yeewi yiɗi ɗaɓɓude ko fate banggue wonde ardotoɓe assemblée nationale ɗum kam woni kala yo huccana haaji muɗum jagorɗo jangde leydi Sénégal woni Mamadou Tall yaltini ɓattake muɗum holliti duttitagol sukaɓe e cuuɗi jangguirɗi wonata ko 3 octobre so tawi noon ko professeur uji ɓe duttoto ko 6 lewru octobre sen gewi to leydi Sénégal paɗen ko toon to Gambie teskama e nder lewru août tan kene tolno e sukaɓe hewɓe mbasi pittali mumen kene tolno e 26 suka woni ko wasi fittan mum wi directeur gardiɗo ko fate banggue cellal ɓalli yoga e cuuɗi safriɗi woni Moustapha Bitteya o holliti ɗum wonande autopsie baɗaɗo holliri wonande sukaɓe hewɓe mbasi pittali men ɗum ko caggal nde ɓe kutori siro paracetamol goto jeeyi sababu ha ɓen sukaɓe dañi hen caɗele woni hen sukaɓe joguino ko rafi insuffisance rénale woni hen kadi joguino ko ndogo reedu woni hen ko tuure woni hen joguino ko fièvre ɓurtuɗo ko wayno nguleyki wonoki e ɓalli kono haɗo ɗo gonɗen loskoji ene jokki e nder ɗiɗon fannuji sen gewi to leydi Gambie koto Mauritanie paɗen to leydi Mauritanie batu jagorɗe hanki mawɗo leydi ndi woni Gazouani holliti wonande toɗɗogol biyeteɗo Amal bintu Sidi wuldu Cheikh Abdullah eɗen gandi toɗɗonoma woni no jagorɗo caggal itta kam toɗɗaɗo saaha mo gonɗen directeur de la caisse nationale assurance eɗen gandi kanko tambi oɗon fannuɗo saaha mo gonɗen waɗi kadi toɗɗale goɗɗe to banggue santé kame banggue finance kala ɗum noon ko batu jagorɗe hanki o ko wona ɗum ko gouvernement leydi Mauritanie oɗon batu jagorɗe hanki holliti ma darnu école heblo école jangde kame heblude sukaɓe ɓiɓɓe Mauritanie naɓe
ko fate bange heblo pétrole kame gaz ɗum ko caggal teskede Mauritanie ode saha leydi ndi yogay nokkuji ne tawe hen pétrole kame gaz kala wi jagorɗo tambiɗo oɗon fannu ɗon ɗo leydi Mauritanie hoccodiri Cosmos énergie kene tolno capanɗe jeetate kala temedere kañum jogui ɗeɗon golle kala jagorɗo ɓamtare gaynaka leydi Mauritanie wo holliti e binditagol gol ɓe binditi kene tolno e temedde nayyi capanɗe jeegom e joyyi woni koɓe bitti taw koye daabeje ɓe tawine jogui oɗo henna ñawa moɓe mbiyata fèvre de la vallée de Rift woni vallée de Rift kene tolno capanɗe jeenayyi e joyyi wonande daaba woni ko tawane jogui oɗo henna ñaw taw koye nder nokkuji joyyi ceertuɗi ɗi nokkuji joyyi noon ne hen Zouérate kame Trésimoura ene hen nokku moɓe mbiyata Insafana kame Layyona ha faynma to hawdu kono kadi ɓe jokki oɗo saha jokkude safara ɗen daabeje ha mbawa dañde cellal mumena to leydi Mauritanie keddoɗen jagorɗo ndenka kame kono leydi Mauritanie woni Hanna Wuld Sidi joɗodima subaka aljuma hande o hakkude makko e ambassadeur mo leydi États-Unis d'Amérique woni Cynthia mo jolde colonel Jeyni Wuld Suweyda tam ɓe dañi yewtidde toɓɓe jaƴƴe no fewi ko fate banggue jokkodirala nden ka e kisal to banggue koni yankagal hakkude États-Unis d'Amérique kame leydi Mauritanie si fande nandirala hakkude gouvernement mo leydi Mauritanie kame agence France ko fate banggue développement nden si fande ko hanki alhamisa kene tolno e milliard uji joyyi pawɗi temedde ɗiɗi million koppreje uguye kiɗɗe ɗe ɗum noon ko wallidde leydi ndi ko banggue ndiyam toon to hawdu tanta ha fayenma adrar no yaltire caɗele ɗum noon nden sifande waɗi koye jagorɗo Ousmane Mamadou Kane jagorɗo finance leydi Mauritanie Jeune Afrique ɓe kolliti wonande gonnoɗo hoorejo leydi Mauritanie woni wuldu Abdullahi Saar Mohammed on caggal nde ɗaccita wonande barrage baɗanoɗo galle mum to banggue koninkoɓe itta ha laaɓi woni e wellitare muɗum oɗo saaha mo gonen yidde on mawɗo gonnoɗo mawɗo leydi ndi ko ruttade toon to leydi France gam ƴewtoyade cellal ɓandu mum to hôpital militaire mo Bercy ko wona ɗum ko jaɓanama walla jaɓanaka no jayna nde holliri o heeɓi passeport uji makko ɗiɗi kala passeport diplomatique makko kame passeport ordinaire makko ko wona ɗum ko noon ɓen wonande tambinoɓe tato spécialiste en tambinoɓe cellal ɓandu makko ɓe kolliti oɗo saaha mo samti no fewi hayso tawi woni o dañino caɗele ko fate banggue cardiaque caméra fiji goɗɗi kam oɗo saaha omo samti no fewi ko en wonde kala jaɓanama walla jaɓanaka andaka taw so tawi ma o yaltu leydi Mauritanie Biram da Abeydi ko sarɗiyanke dawriyanke yaltini konguɗi mum ɗin konguɗi noon o holliti o heeɓi kabaru kalanɗomo wonande jokkodirala to banggue kaldigal hakkude hoorejo leydi ndi woni Mohamed Cheikh Al Qazwani kame Bou Amadou gorko joom ngaalu ne wonde gonnoɗo hoorejo leydi ndi woni Mohamed Wuld Abdelaziz gam reglude caɗele hakkude mabɓe kono haalani inde on kalɗo kaɗon haala o yaltini hen konguɗi goɗɗi jaƴƴi no fewi jagorɗo tambiɗo ko fate banggue konngol gouvernement o holliti ɓe keɗima wonande konguɗi Biram maɓe garto e nder ɗiɗon konguɗi sen giwi to leydi Mauritanie paɗen koto leydi Mali to Bankasa wuro wiyetengo Kume Habe ne tawi nder commune mo ne tawi nder commune mo Lessago ko jangoji ɗiɗi mbaɗi toon waɗi hen yimɓe tato wasɓe pittali men yimɓe ɗiɗo gañi hen gañande muste no fewi kuɓeje ɗiɗi duppa hen ko wona ɗum ko jawdi hewdi hona hen nawa kono kadi ɓe erima laamu ngu nde ɓurata wawde tambanadeɓe nden ka e kisal andaka noon waɗɓe ɗin jangoji so tawi ko worɓe initotoɓe jihadiste en walla ala ko ɓen bandiji yiɗɓe tan nawde daabeji mabɓe e jawdi mabɓe from ko fate banggue jonde diine l'islam jam e kisal e rokkude yimɓe peeje honno jaltirta e caɗele nden jonde noon tijja toon to leydi Mali ñande nogas e goho nogas e ɗiɗi lewru septembre taw kadi ɗowata ɗeɗon golle ko haute conseil islamique du Mali kono e ɗowgol wonande ɗen golle ko Mohamed Macky Ba
ene bisma e nder ɗeɗon golle kene tolno e temedde ɗiɗi neɗɗo jogorɗo tawtorede hakkunde Burkina Faso, Mauritanie, Sénégal, Maroc, Guinée, fayma Tchad, Ghana, Benin, Togo, Niger, Nigeria, ha fayma to Algérie kene tolno e leyɗele sappo oɗo saha kolliti ma tawtore nden jonde ma tawtore nden jonde colonel Assimi Goïta horejo leydi Mali. ɗum noon ko yidde andinde yimɓe ɓe jaam e l'islam no l'islam yimɓe mum poti waade noddira jaam beele leyɗele ɗe kala ene gona e jaam e riwtude gueɗe battede taw initorte koye gueɗe diine l'islam taw yaadani heena l'armée leydi Mali de saaha joƴini kure e bomboje taw ganduɗa ko toon to nokku biteɗo Talataye yiddeɓe noon ko habtade état islamique al-qaïda tettuɓe goɗon wuuro e juuɗe wonande nden fedde islamiyankore tawede hen toon ɗum ko caggal pellodiral gulgal jaw gonnogal hakkude mabɓe ha fedde wiitede Daes tetti ɗum ko wona ɗum ko noon 150 kilométre hakkude Talataye kame gawo koñinkoɓe leydi Mali jiiɗino tettu ɗum ñalawma hanki o kono ha ɗo ɗo gonden hunde ne ƴaggi taw hôpital point G woni hôpital Gabriel Touré natani hofgo juuɗe balɗe ɗiɗi ɗum noon ko alhamisa hanki o fuɗɗi ha fayenma aljuma hande o hewɓe safrotanoɓe toon kala hanki kolliti joguima hen caɗele mawɗe no fewi jeeyi sababu noon natandeɓe hofgo juuɗe ko hollirdeɓe wonande kaɓire ɗeɓe joguiɗe ko nayeje teni kadi hande o gueɗe kewɗe jaaduɗe jamanu ɓe ngala beele wawde ɓeydade moƴƴinde gurdama wonande ɓen safratoɓe e nder nduɗon suudu safandu Gabriel Touré. Assalamu alaikum, commune Khalil Koulibaly, international sénégalais et capitaine des Lions. Kedderam tan ko radio e télé feltar bibbe fulɓe andu diine ma. Sen jeewi to leydi Mali koto Côte d'Ivoire paɗen to leydi Côte d'Ivoire leegal bitegal Agboville ko suka gorko jaranoɗo duuɓi 15 élève classe 3e kam warti jeeyi sababu noon wartademo e nder galle mabɓe suka kala kaɗa wiɗum ko moƴƴi tan nde tawno woni sukaɓe gona yejjitoɓe kadi kala saaha ne micco ɗumen e nder ɗerɗe mumen ɗum noon ko caggal wonande yimɓe galle mabɓe nde mbiyatamo e kala saaha ko sukuño somo ñaama somo lelo somo yaha somo yara kala e mabɓe mono noddamo wiyatamo ko sukuño ha ɗum yettoyi wonande guiƴi en batti noddidemo sukuño ɗum noon mettimo no fewi sanga 5 heures jamma hanki o ko nden o hocci ɓoggol uddi hoore makko e suudu o liggi ɗum e fallantere tawa komo welta omo wasi hen fittandu makko to Burkina Faso Riyad Arabie Saoudite ɗum ko caggal nde joɗodi wonande diplomatie wonande Burkina kame enen wondi e on gardiɗo bogne wonande saudi en woni Olivia Rwamba taw komo Burkina najo caggal nde yilli wonande oɗon nokku laamu leydi Arabie Saoudite dañi yafade Burkina Faso ñamale kewde kono hoyfinaniɓe ustananiɓe wonande ñamale ɗeɓe ponno yobde ko wona ɗum ko fate banggue booli hôpitoji kame yoga e batimaji goɗɗi kala Burkina Faso association koɓe innita consommateur ɓe kolliti maɓe juɓɓina hirde nden hirde noon ko hirde booluji barmiji ko mbiyata concert de casserole maɓe kongu ɗum e nder leydi ndi kala ɗum noon fuɗɗata ko ñalawma hande o e janggo kala gam wullitadeɓe gurdam ceerɗam e nder leydi ndi ala kala ko memoto wona carburant wona maaro ni nebam ni sukara e nder leydi ndi kala to Nigéria wonande autorité ji ɗi leydi ndi ɓe kadi wonande ɓen yeeyoɓe biye avion ngaji yeeyde e koppareje goɗɗe ko wona nera ɗum ko caggal wonande ɗen laaɗi diwoje joɗiniɓeɓe e nder leydi ndi yeeyoɓe biyeji kolliti jeeyata e nera jeeyata koye dollar kala mo ala dollar ɓe jeeyata ɗum biye avion gam teskede hakkude nera kame dollar jomgu mangune ɗon ɓe kolliti koɓe perdoɓe hen gueɗe kewɗe jonde hakkude Mohamed Buhari kame jagorɗo boowal laaɗi diwoje woni Hadi Siraka ɓe kolliti kala tan jeeyɗo ko fati banggue billet taw koye koppareje dollar ko wona nera ko teddi koko fawete e dow moɗoma RD Congo joyo jamburu en mbasi pittali men taw waɗe gun jangu ko robbela
mo ADF ko ɓen jane maɓɓe to nokku bileɗo bulunga ko toon ɓe jane maɓɓe waɗɗani kerola hakkunde leydi Congo kame Uganda ɓen rebelen yanɓe maɓɓe jooɓima pittali joyo jamuren ɓe nanguno otage hawre armée leydi ndi notima e nden fiyande wawi kañumne jaggude rebelaɓe ɗiɗo ɓe noon dogui natoyi to banggue leydi Uganda Soudan laamu leydi ndi yaltini cimtol gam hollirde to ɓooli garnoɗi toon ha waɗi yolayru kame inondation nder leydi ndi kala gila tan lewru juin ha yettiɗo hen kene tolno temedere e sappo e jeeɗiɗo neɗɗo mbasi pittali mumen kene tolno temedere e sappo e jeegomo neɗɗo gañima hen 42 ujunere pawɗo temedde ɗiɗi e 37 galle woni ko derguiti hen e bindol hewɓe ngala ha ɗo ɗo koɗi woni hen ha hande galleji min ne lumbo e nder ndiyam Centrafrique wonande laamu muɗum jagorɗo gueɗe nder leydi kame jacingol laamu yaltini leydi ndi ɗum ko ñande joyi nduɗo hen lewru waɗi refule worɓe ɗiɗo jeeyaɓe toon to Cameroun hakkude jaarowo e duuɓi 35 duuɓi 33 kamɓe ɗon ɓe tuuma ko wadde toon gueɗe luuɗi yankagal ko fate banggue gorkati ɓe nawtama leydi mabɓe siftinde on leydi Centrafrique kame leydi Cameroun ko harminɓe ɗen gueɗe nder laamuji mumen so tawi neɗɗo nanguirama ɗen gueɗe ko gueɗe cattuɗe pawete e dow muɗuma to joolam jaɓeri jeeyeten ko toon to Angleterre ko sunare mawnde woni toon ararawiji kala gartirama ha hakkude ɗe balɗe kala ko jenayse wonata e nder leydi ndi subaka hande o ko piyanɗe mawɗe mbaɗi toon kene tolno e 96 lawol fodde duuɓi reena Elizabeth de basɗo fittanu mum mo ganduɗa laamima leydi ndi kene tolno e duuɓi 70 ɗum ko caggal hitande yawtunde wonande joom galle makko biteɗo Prince Philippe ma yalti aduna 9 avril hitande 2021 kono kadi teskama reine Elizabeth aduna kala windi ɓatakuji faade toon to leydi Angleterre gam duwade gam teskedemo wonande wondemo gardiɗo duuɓi 70 ala caɗele ala fitina tene haala mum heewani ni e dawrugol ni e gueɗe goɗɗe kala ko wona ɗum ko leydi France kame États-Unis d'Amérique ha fayenma to Canada nokkuji goɗɗi kala hewɓe hen gartiri ararawiji men ha to hakkude gam wallide Royaume-Uni rendude men sunare wonande oɗo hen maire wonande oɗo hen reine Elizabeth jaltuɗo aduna kikiɗe hanki o ko wona ɗum ko roi kesso ko ɓiyi ko toɗɗa woni roi Charles III jarawo duuɓi 73 on woni roi o saaha mo gonɗen kanko reine Elizabeth hollitama o yillima e nder Afrique kene tolno e 28 lawola hakkude wonande hakkude Russie kame Moldova oɗo saaha ma fuɗɗito golle mum laanandi wowa to banggue transport KR Moldova ma fuɗɗito golle mum ɗum ko caggal lebbi 6 nde ɓe dartini golle mabɓe ɗon ɗo Russie ƴettuno laaɗi mum diwoje yanoyi to Ukraine kono ɓe kolliti go octobre maɓe puɗɗito golle mabɓe musidɓe tedduɓe ɗum ɗo henna wonno kabruji garandi no kikiɗe hande o ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdullaahi Saar ketti malaki jaam yo jaam Allah hiranen ñalawma janggo so jomiraɗo haaji ko musidɗo moon sehili moɗon ceerno Ali Abouba